wonde e al-qaida e on saa ko neɗɗo ɓattiɗo gorgo wiye Ayman Zawahiri. Ayman Zawahiri ko neɗɗo e sulfuji koye gandiji e ndeɗo fedde wiyeteɓe wiye al-qaida al-qaida on kañum fettano e ƴiya ko capacité neɗɗo e gandal mum toftal mum ɗi muɗum ɗum ɗon ganma an ya fa région Houto o faga o faga o ƴettino oɗo al-Baghdadi o o hokki ɗum poste Baghdadi yiya koye Baghdadi ɗum noon ya fa leydi ma gona tun liɓuɗa naata e jama je aɗa wajo aɗa fooɗa yimɓe. Baghdadi wi kañum yiɗa ko suuɗa e jogui gandal on technique mo jogui kamɓe ɓe ngala ɗum te kamɓe ganti aɗumaɗu o ɓenni ko gasi kañum yiɗi wadde ko wiyete amir on saaha noon Ayman Zawahiri o ɓe mbatti ɗum waadi fof haala neti min ko mbamma min gadi maɗi ɗum ɗo min ma jooɗa expérience ɓe mbatti kisa waɗa suspendre wii o fati hira nde fati hira ko fuɗi han kadi mbatti tu han kadi ko wiyete dawa 2002 Saddam Hussein fuɗɗi waɓe makko hawre kisa o yani kisa en 2003 hawre états unis yani e irak o jagga hen kanko hoore makko o soka caggalum o ɓocci o jagguite o ñawa cagalum wompa hankanoni to mbi hankanti chien ɓe kamɓe wiyete sumiyankoɓɓe ɗum bildirɓe jooɗo e on saaha noon occasion waɗi o yii wurtina kan kanko yiɓe makko o fuɗɗi kano waɗi oɗo dole ɓeeɗo wiyete ɓe yeddi en noɓe mbaddumen foti reɗumen ɓe kefti holno foti sagataɓe waraɓe e waɗɓe woɓe tawko juuɓɓe taw ɓen ɓe jiida e mumen yiyande tawko chi en walla woɗɓe ndeɓe mbarra ɗumen te so ɓe mbari ɓe mbaɗe publicité ɓe jeltina kadi e facebook waɗa jeeti internet walla ɓeɗo fiña kadi yeltina e nder aɗue tawjaw hay hande goppi hande kono wona temmi ɗiɗi e ko fawi taw ko yesidi hen ko ɓuɗiwonki hen noon ko yimɓe ko nayiyaɓe e rewɓe e sukaɓe rewɓe hewɓere ɓe nayi par ce que ɓe mbi ko ɓen dine mumen wona dine islam aɓe ne gondi hen ɓe mbi ko jihadi aɓe gonda e rewɓe mumen wone rewɓe min e noppu mumen wona hen dañi sukaɓe sen garti ga hen e afrique on jii ko waɗi 2012 toon to leydi mali ɓeɗo wiyete akmi en noɓe jinno natirde e bamako ha heddi hakkude mabɓe bamako kono wona temere joyi kilométre jokkunda gonnolo toon ene laami noddi hollande yo faabu ɗumen taw ɓe kalni leyɗele mbiyete sidayawo sénégal en jeeya mauritani en jeeya nigéria en jeeya codivoir en jeeya ɗeɗo fof kuli natde toon holko kulnoɓe aɓe kuli atantaji oto mbaɗe leyɗele mabɓe kadi ɓe ngala kadi kaɓirɗe mawɗe kadi bawɗe kadi haɓde e ɗeɗo par ce que ɗeɗo leyɗele fof ene saydi hen joguiɓe avion ngaji tawko avion ngaji moƴƴi tawko guerre mbaɗi ko avion ngaji ɗiɗi jogui ɗiɗi ɗi hokkunoɓe ɗum ko leydi ikran ndi te avion ngaji ɗi kadi pilote hen ɓe kadi ɓen ikran naɓe ɓenne jeehi kooti par ce que mbi ko joɓeɗa ɓe jeehi mbaɗi boni hollande waɗi intervention tchad ari holli jamaragal caggal ɗum leyɗele sédayawo gaari naati hen ɗuminen to ha joni guesani ɓeɗo wiyeteɓe asawaden tawko touaregen nokkuyiɗi ɓe gonɗo ɗum ko kilalen ene goɗɗum te kadi wona kamɓe kadi goni majorité toon kono noon aɓe jogui ko wiyete base uji ariyan e wona leyɗele mauritanien en jeeya ko wayno jafoɗon burkina hen ko hen jeeya ina tuɓono hen blesse compaware ene waɗannoɓe financé par ce que wonano bedduɗo no feewi e amma tumani touré ɗen gandi hara ni waɗino hakkunde mali kañum e burkina ɗum koye saaha oɗo to masankara aɓene jooɗe e nde leydi hedi teɓeɗo arbitoɓe fof 80% fof gommi ko leyɗele janane wonen gomi ko mauritani
gari ton bari fedde men fedde de wiite ko morabidon so ala morabidon en rabidon en en ngadi fedde fenya ko murtini fenya itande ko jimare e chapan nay de fenya jira e wadde gum mebi gal algeri muxtari bin muxtari nan tun jodi ko algeri na be ndogi ton e piatol nan tun jodi en dido leedi taw jida gal wadde kadi mo wi kadi mali nana jodi ton cagal ne gaza fi de wara 2011 ne gari ne gadi kabir kon wani ne kadi ko jumre ko do biete do atite ama tumani ture parce que ne gari de o yi kabir de kon non o hadan kabir de wodi o wadi de de ne ron kam eftete en jidi ribi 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 kadi ha na tikati e afrique noir do joni en somali gonɓe tono wiyeteɓe shababe ɗeɗo gueɗe bonne ɗe ɓe gaɗi ɗeɓe mbari toon e université wuuro woto koɓe mbari hen ma won temedere e capanɗe nayyi e jeetato neɗɗo taw jira e gañi ɓe mbari hen juɗɗe kono ɓuurɓe warede hen ɓe ɓen ko catholique en jii dillere affaire vatican papa o ma haldi on wiya catholique en ɓe yo mballu catholique en ɓe ko kurejum men e leyɗe julɓe parce que julɓe nana gaynaɓe julɓe nana mbariɓe koyniɓe jaltiniɓe galleji mabɓe toon to leydi irak mbariɓe koyniɓe jaltiniɓe galleji mabɓe toon to leydi syrie jonikadi to catholique ene ɓuuri hewde kadi toon kadi to leydi kenya toon kadi ɓeyde wiyeteɓe kadi shabab en gari toon kadi nana kadi jiɗi kadi wadde to dol islam e jiɗi yaltini kadi chrétien ɓe leydi mumen ɓe mbi chrétien kadi yahude en jeltinama leydi algérie 1962 aɓen sirt to henna no wiyeto noon to leydi tunisie toon kadi attentaji mbaɗini toon toon kadi ko heewi ɓe mbarama toon ɓe ngala toon kadi gueɗal leydi marok oɗo saha joni kañum politique mum oɗo mohamed sis wi kadi foof jif taw lasri mum ko leydi he jeeya ko yalti so tawi yiɗi artudeyde he walla ni yiɗi heɓde nationalité marocaine heɓat bokaram en ji e goto goten no wiye aboubacar mohamed yousouf jafrol kañum waɗi fedde nde 2002 caggal ɗum o warete 2007 o warete ene ɓe mbayi gueɗe balɗe ɗe ɓe mbaɗi ƴettude cukalon tokoson won hen tako mbasɗum wan duuɓi nayyi duuɓi joyi duuɓi nayyi kono kaɓe mumen bomboji yowa jaa puusa bomboji ɗi e jamma e église aji walla jeereji walla to e garage uji walla nokkuji ɗi ganduɗa taw nokkujiran ɗum jomumen en mbiya ɗum ko jihad jihad de gakalaɗo o ko kefero e julɗo kono kam wona julɗo kam yaha kam ene wona julɗo gi ɗum ko jihad te jihad tete hoore joi sharɗiyeji wonɗo foti rewrede ana jomum wakko firel mum tan yaaha ene wara ene wiya ko jihad ko aɗa yiɗi ɗumine foof ko jihad nafs wanan annafsu ammaratul su ya ayyuha nafsul mutmainnatu turji'i ɗum foof ko nafsu allah haaldata ɗon e oɗo saaha joni bandira aduno jiɓi a yanki goto e jinnaɓe waɗi ɗo nagal won ambassadeur goto tawa france naji joɗi nono toon to leydi sénégal ina haala o yi o nguli joni leydi ndi kamɓe ɓen islamiste uji ɗi woto ɓe mbatteede bonɗe wona joni ɓe puɗɗi wonde toon aɓen toon ko juuti enen ɓaleɓe ken gonɗinɓe allah enen ɓaleɓe eɗen mbita fittandu haqqe mum kala ko wiyete violence e men taw ko violence bonɗo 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 ɗum ko hunde koko hoɗi ko kuɗum e men ko gonga so tawi en juttima e histoire men on konuji jananno an aranoɓe ndugga ene nawa nayyi kono noon wona hoɗitina gueɗal nayiɓiɗitina gueɗal cukolel ɗitina gueɗal neɗɗo kadi jaggaɗo kadi ɗitina gueɗal sen ƴiwa hay e rendo meɗen enen
ene saɗi en jiya tan neɗɗo ko mbiyaten joni jiyaɗo tawko boɗejo coyi honno safal ɓeni eɗen ngala en gonano yimɓe yahoɓe tan jagga yimɓe comme ça ene pooɗa en gadda ala wone minon en coɗatno ne huuti wone minen coɗatno ne huuti kono honno safalɓeni sen ƴeewi joni ɗum joofiɗen joni ko hardineɓe kamɓe aɓe mbaɗa représenté ko noon hedde 45% e population mauritanien teɓɓeɗo fof kapulo e sarkulle e jon fo e bambaranke walla nde jiggude ko kureji meɗen dokka pinal gonngal donc enen en gona yimɓe ɓe ngannduɗa yimɓe bone walla musibaji ko heewi ko adda meɗen afrique ɓooyi yedde afrique gonga ene wonde caɗele te caɗele nde wone laamuji ne kaba ene poɗɗodira won baɗɗuji en e yewtere no miñimen ceko hen no feewi hakkunde haasidagal tako diideɓe ɗum adda liggeyaji korte walla yeltinede galle walla ɗum haange walla ko joginoo fof yo bon ɗum ɗon en ɓerɗe bonɗe woni men ene jogii kono noon itta cukalel kaɓa mum bombe yo yaa halko yaa ɓeya ɗumɗon en ko hunde ngannduɗa wona e pinal men jeeya ɗum wona ene jeeyi ɗum gomuɗaɗande meɗen te ɓeɗo waɗami ɗum ɓe ene kala islam ene mbaɗa publicité ji e radio ji e télévision ngaji ene ƴetta internet ene kutoro ene mbiya ɗum ɗo modernisation ɗo publicité ene kefta rewɓe jananɓe ene kefta ɓiɓɓe jananɓe ene kefta sugaɓe jananɓe ene kefta jawɗere janani ene difta ene mbiya so tawi tota haalisaji ko mbarata ɗum de bandiraɓe so tawi yam islam ko hunde hawnde ɗum noon haruna ala ceerno yaya mi arta on konngol ngol yiɗɓe ɓeydude walla nandare par ce que fuɗɗima jengguri seeɗa ɗumnon mi artima konngol ngol ene wawi ma en garta yewtere ko ɓuri juutde ɗum noon mi artima konngol jaram sukuru gula gonɗo gawɗo yarani gati